que tu peux pas enlever la jalousie dans la musique. Parce que compétition wingin, na compétition positive joni woodi, ko compétition mo ana dara mani, ça, ce n'est plus sain, quoi, tu vois. Kaari cartoni ɓe viji, donc mi wona e mone mum, mi yalta, mi yenna, mi dénigra, ou bien mi ɗaɓɓude oto. Mi yii santerɓe wonuɓe waɗude piiji ɗi anndanɗa hoore ma, ɗi hulɓiniiɗi. Piiji ɗi anndanɗa hoore ma, ko tawaɗi ko Allah wi, "Iza jaaka al munafiqun." Allah yiɗa naafiqe koto. Haray koto menen ko ɗum wellirɗo men. Enen koto hannde, mi haalanama. Si mi wiima Jani Alpha, mi wiya ɗo ɗum ɗon en sakkitoroyay. En sakkitoroyay. Haray koto, haray miɗo yi santerjo ni, ni ka men. Wo kanko wowi mo hecci on dendanangal onon santerɓe ɓen fof, santerɓe ni, ni, nu, parce que en ala na 2024 wonde, na 2023, na 2022, na 2007, 2025 wonde. Koto ɓe inni wo mo hecci on e musique, menen mi yi musique ji mon ɗin, ɓe inni, o inni de ko kanko woni king e ngon sengo ɗon. Ɗum ɓe wiya mo King Salomon, pay ko no wiye Sulaymana. Haray koto, ko honɗum marɗon ko yewton on hannde so himo yimmude ɗo, himo waɗa koye musique koye ɗo, sifa no himirani ni lanɗo on? Parce que menen o ari ɗo, kanko kadi goy ko wonɗon ɗo o ari ɗo. Ni men wonirno kadi tato. Ouais, ouais, ouais. Mais o dogi men. Menen men tori Allah taw on dogu men, hono. Ɓay ko yimɓe amen. Inchallah. Haray grand, ko honɗum marɗa ko yewta ɗon koto? Bon, King Salomon, d'abord, ko, il faut reconnaître, c'est d'abord que c'est un grand artiste. Ɗo anndaɗo la Guinée, wonɗo kadi e groupe Kumalujo, woni Banlieusard, waɗuɓe ko tiiɗi e nder musique la Guinée, ɗum ɗon, haray menen meɗen joniti taw teddungal e ɗum ɗon. Ɗo e yewtude taw e aspect politique on, position ji mo kala ƴetti. Haray d'abord, il faut respecter l'artiste, respecter ce qu'il a eu à faire dans l'art. Kanko e njaatigiijo makko on woni Marquis Konko Malela, menen meɗen big up Banlieusard d'abord e musique maɓɓe on quoi, e ko ɓe waɗi kon d'abord e musique urbaine guinéen, ɗum ɗon c'est à respecter. Faamude. E ɗum ɗon kadi meɗen respecti ɗum, haa ñande yawma yuɓu asuna kadi men respectay ɗum ɗon. Naamu. Ko ɓe huuwi kon ka nder musique, ɗum ɗon meɗen Hezbo Rap, meɗen respecti ɗum, meɗen jonni teddungal e ɗum. Meɗen respecti kadi kala artiste jo wonɗo la Guinée, wonɗo e waɗde gimol, woni ko dancehall, woni ko rap, ma ɗum won goɗɗum ngo. Si e yehen non e piiji goo, parce que si waɗaali on différence ɗon taw en majjay. Naam. A faami? Il faut savoir faire la part des choses. Naam. Attaquegol système e attaquegol, c'est-à-dire gollal o tigi ngal, ça fait deux. Naam. Menen Hezbo Rap ko système men mardi affaire e muɗum, wona tagaɗon. Naam. Tagaɗon intéressant men fof ko système on menen men wona e huwondirde e muɗum. Kala annduɗo gimi ɗi men wona e waɗde ɗin e concept amen on, philosophie mon e yarde on, no anndi menen men alda problème e tagaɗo, mbaadi ndin intéressant men. Ndu ɓanndu ko gilɗi jeyi ɗum, menen men haaju amen alaa e ɗum. Ko kuugal ngal o wona e huwude ngal, menen ko ɗon men taskoto haa men annda est-ce que o ɗo himo mérite winndanagol texte artirayɗo mo e laawol feewungol, ka himo mérite texte winndan mo anndanɗaa hoore maa ni no jali, kame kaw kellane. Jooni noon yehen e position mo ƴetti on kanko King Salomon, ɓay a lanndi men question. O yalti o yimani Dumbuya. Himo mari droit yimugol mo faala. E wata wiide o taw waccu Dumbuya. E wata wiide goɗɗo goo ka taw waccu Dumbuya. Merci, Aissatou. O faami? Parce que hannde menen men innay ka combat an fewndi ɗo. E wonɓe e goonga kan, yo ɓe mooɓondir kamɓe kadi ɓe ndaara ko honno nden mojobere ɗon nde waawata tiiɗirde. Parce que ɓee ɗa hiɓe woni ka ɓe woni ɗon. Ko wonɗen haalde ɗo kon hannde watta haa ɓe yiltoo ɓaawo e kon ko ɓe jokki ɗon. Parce que ɓe yi'ude mbuuɗi e mum, hiɓe yi'ude otooji e mum. Donc ɗi haalaaji ɗi yewteten ɗo hannde, c'est vrai que ɗe mari droit wowlugol parce que en hawtu leydi ndin. Kono enen wowlen fii ɓe anndanɗaa hoore maa ni ko ɓe doit ɗen conscientisude ɓen fii ta système on ar kadi ƴetta ɓen ɗon, tawna e ɓen ɗon. Hala jooni enen combat men on e woni minoritaire par rapport à eux. Mi anndaa si ɗon faamude lan. C'est-à-dire enen ɓe anndanɗaa hoore maa ni ɗen gellude e système on, etoɗen mojobere men nden ɓurta yaajude. Ɓee ɗa e waawataa wowlude haa ɓe iwa ka ɓe woni ɗon. Donc mi arta e King Salomon fayi, mo mari droit yimugol Dumbuya. Mo mari droit yimugol Dumbuya. Ɗum ɗon ko position ji makko ton, o asimi, o waɗi ko watta kon. Jooni enen, kontinen e laawol ngol wonɗen ngol, etoɗen kadi sukaaɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ni, ɓe lutti ɗo tawata système on ƴettaali ɓe, korompaali ɓe, ko honno lootirten hakkillaaji maɓɓe ɗin fii yo ɓe waawu tawtude en e combat men on, enen wonen e ka wonɗen ɗon. Je pense que ko ɗum ɗon ɓuri hannde wiigol critique e goɗɗo goo, parce que minen mi yaltini ɗo son inneteeɗo Mbatula, mi yaltini ɗo sonji inneteeɗo Feƴƴiti Mone, Amu Fokki Lanfe, mi yaltini ɗo C'est pas sérieux, mo inni ɗo Lagine ko paradis o beppu. E min continue kadi yaltingol sugu ɗin sonji fanne mantin Lagine no e ngol laawol niɓɓitungol ɗo. Kono haray, na en ar base ɗen trop trop sur la personne. Min so on jaɓanii lan quoi, na en ar trop trop base ɗen sur la personne. O ƴetti position makko on, o inni o yimay Dumbuya. Yo yimu Dumbuya. Himo anndi noon kanko conséquence ji wonɗi nder ton ɗin. Parce que sa ari a yimi lanɗo mo anndanɗaa hoore maa ni goɗɗo lamminira mo kartal. Min d'abord Dumbuya na président an. Min Muslim. D'abord ɗum ɗon ko yo laaɓu. Min mi lammina Dumbuya, mi anndaa mbo lammini mo. Min ko président jo mo kartal joɗɗini, ko on mi reconnaître comme président. Bete sa yimana e goɗɗo yo taw hara ko il a été élu par des urnes, à travers des urnes. Mais neɗɗo mo kartal lammina, aron in non ko président jo konkel lanton. Min, menen Hezbo Rap, min reconnaître ɗum. Faalaaɗo noon reconnaître ɗum ɗo fof kadi ko haaju makko, yiɗa e droit ji ma. Kono menen meɗen wi haa ka men fewndi ɗo, menen men alaa président. Min reconnaître mo comme président et on assume. Donc mo reconnaître comme président déjà ko yimata wacca, inna kellanay mo. Jooni noon kamɓe ɓay ɓe mooɓike, ɓe fuɗɗike, c'est-à-dire waɗde marmay yaagal ngal, ɗum ɗon noon ɓooyi feƴƴude Lagine ɗo, naa ko fuɗɗi hannde. Kala laamu arngu no woodi mojo bunku nganndanɗaa hoore maa ni ɓe jammitori bloc 7. Min ko bloc 7 o. Min heɓata menen e woɓɓe ɓen. Donc, pas de clash, kaari yaltini son, mi yahay mi yenna mo, non, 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 on n'a jamais fait ça. À chaque fois, c'est dans le cadre de recadrer. Maintenant, s'il y a des artistes qui s'insultent à cause du buzz, ɗum ɗon haray, est-ce que moi je suis placé, c'est-à-dire pour les recadrer, c'est des majeurs vaccinés, ils ont des managers, ils ont des staffs, ils ont des, voilà, ɓe mari équipe quoi. Tu vois, non? Et puis ɗum kadi a wata ɗum yalta nder musique, parce que musique, il y a des jalousies, grand. Musique, il y a des jalousies. An ɗa wawi wiide min mi watta, kaarijo watta, mais oɗa e oɗa watta, ɗum a wata ɗum wolde. Parce que mo be e tempérament, mo be kadi eno darta piiji ɗin quoi. Par exemple, min piiji buy no waɗa ka réseau hara mi anda. Kaari yaltina son o carton hara min mi anda, min Muslim. Sina aran partage nan mo ɗo ma ɗum goɗɗum hara mi anda, parce que je suis dans mon monde. Moi, je suis un rappeur. Min ko intéressé mi ko rap, la plupart. Tu vois, sinon je suis dans mes bails. Mi anda ko woni feƴƴude tellement ka nder réseau ji quoi. Woɓɓe no wawi yendude ɗo waɗa 3 jours, 4 jours, min si mi humpito, oui, qu'il y a des artistes qui aillent, c'est-à-dire à s'emmerder sur le réseau et tout, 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 quoi. Mais ce que je peux te dire que tu peux pas enlever la jalousie dans la musique. Parce que compétition wingin, na compétition positive joni woodi, ko compétition mo anndanɗaa hoore maa ni, ça, ce n'est plus sain, quoi, tu vois. Kaari cartoni mi vues ji, donc mi wona e mone mum, mi yalta, mi yenna, mi dénigra, ou bien mi créa équipe mum ko arta, yenna mo, quoi, pour le rabaisser. Moi, personnellement, j'ai jamais fait ça et je condamne ça aussi. Parce que musique na non doit yarde. Maintenant, comme haala ma ko, je suis très, très, très mal placé pour dire aux artistes, non, ne vous insultez pas, ni, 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 ɓe waɗi ko ɓe faala. Surtout so tawi ko moko ba, ɓe helli fa, ɓe anndanɗaa hoore maa ni, grand ko an, a tawi ko seeɗa heccirɗaa ɓe ma ɗum min. A wata arde ka réseau ji naɗo ɓe ɗumanno quoi. So tawi woni kamɓe ko non ɓe yiri carrière maɓɓe on. Donc, a wata arde ɗo wiyata ɓe ɗumanno quoi, tu vois. No metti fii quoi. En fait, parce que c'est des, en fait, Muslim, c'est des choses quand même. C'est des phénomènes mondiaux quoi, bro. Ɗum no waɗde Sénégal, il y a des artistes qui s'emmerdent là-bas pour des succès, pour succès. Côte d'Ivoire, Imra Didi B. C'est quoi? Ko innugol, oui, j'ai fait, mi waɗi ɗum ɗo, oɗa waɗaali, jooni mi yenna, mi dénigra, ɓe clash ndira et tout. Mo be holla streaming ji mum, j'ai fait ça plus que toi, goɗɗo go kadi yaltina. Ko ranking oy, c'est ko e ɗum position, ko, c'est une guerre de positionnement, quoi, tu vois, non? Voilà. Puis ça même, ça joue sur la carrière de l'artiste. Ça joue sur la carrière de l'artiste. Ouais, grave. Mais à certains niveaux, ça, on doit limiter, quoi, tu vois. Tu sais, nous, en Guinée, voilà, un pays où, bon, l'éducation nanda, quoi. Nous n'avons pas la même éducation que les Nigériens, Ghanéens ou autres, quoi, tu vois, non? Donc, oui, beaucoup d'artistes ont tendance à oublier ça d'abord, quoi. C'est bon de faire le buzz, c'est bon de faire et de créer un bruit autour de la musique pour que les gens l'entendent un peu partout. Je suis très d'accord, hein. Tu vois, je suis très d'accord qu'on crée un bruit, tu vois. Faut voir la no partage. Mais s'il y a des injures, il y a tout, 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 là, ça devient autre chose. Tu comprends, non? Parce qu'on n'a pas les mêmes éducations que les Nigériens et les Américains et tout, quoi. An hannde quoi, julɗo, tu es bien éduqué, tu vois. Hay si ɗa waɗde DJ yaagal ma ɗum oɗa no waɗde affaire de musique, no woodi haa ka haaɗata, no woodi mooji ɗi anndanɗaa hoore ma ni a duwaa ɗi hersude yaltingol e nder hunnduko ma, parce que tout simplement tu es en train de quoi. Haray ko ɗum ɗon buy doit faamude. Si faami ɗum ɗon, après toi-même tu n'auras pas le temps de me demander ce genre de questions, parce que haray mo bee no anndi ka ha doit haaɗude ɗon quoi. Jooni noon si tawi yoni, il y a pas de limite maintenant. On se permet de faire ce que tout le monde est en train de faire. Donc haray ɗon ça va être très difficile à recadrer quoi, tu vois, non? Mo heɓi chance hannde mo yewtude Gaza, jaɓotiral réseaux sociaux. Gaza fete woni, a yeɓiti 2017 ko doganira ɓawan ɗo fi featuring. Ah, ka bobo yeeso am. Oui, c'est ka bobo. Oui, oui. Ko woni wadde ɗo fof blédard, blédard. Ha hannde waɗali. Ha hannde waɗali. Preuve ji ɗin fof kan non. Eh, blédard. Waɗali. Sida fala. E ɓalle mo nodda fi show, mo mari show décembre. Min mo min. Mo yeddade ko réseau ɗo e hekkugol ɗuma. Non, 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 no e kaydi, non, ɗum ɗon tawaka. An kay, a joni Gaza ka gorko, enen ɗo fof ko potoje singuɗen, ha. Non, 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 non. Oye, kala bew, kala bew da. Est-ce que ka vrai, ko non, non. A joni bew, a joni an wanjanda bewi, bewi e Gaza, Gaza bewi, bewi yottoɗa. Merci. Ko bewre. Mi sisira bewre. Ko dengi jentoro bewre. Mi ɗaɓɓitata, mais sa ɗaɓɓitina, ayi, ayi, lam. Lam bewi ɓuruma, ko mi yurti ɓuruma. Iye, wo ko bewi ɓuruma. Min ko Lagine ɗo mi woni, ko Lagine ɗo mi woni. Min wona mi on artiste jo traversirde ɗo. Memi men menen yut soldaji ɗin kadi. No andi si goɗɗo, si macca bewi jiñi. Hakka. Ko si ka artiste an kan nangi sare nde wammi. Acce jiña wola. Nangi sare nde ndeya. Hande ɗon kella de ko yo jiño wola. Non, non, ar ñande men. Moïse Gaza wala me. Moïse andi ko wani ndara mi woni. Mo waɗi men yi 2025 o. Ma sika gorko, sika gorko le 13 tawan. Billahi. Min jono lancima depuis le 13. Mais ala nan ko code wingi. Non, code seeɗa. Vas-y, vas-y, code. Dortmund ko haalde ɗo. Challenge on no arde, an Gabon Boy, gañiɗo, ci waɗɗo meilleur vidéo no mari 500 euros mawɗo, pussy we. I mean say that, Mister Wura Kole, give this man. Give it again, give it to me, give it to me again. Bomboclaat. Alright, man, rifle. This is Moïse Gaza. On va corriger le petit Mister Wura Kole. Oy, ɓe feeti ka. Oy, ɓe feeti ka. Idiot. Pussy one. Yo les gars, j'espère que vous allez bien. Je voudrais d'abord attirer votre attention sur le numéro derrière son dos là. Ko maillot makko ko windi ɗon 666. Est-ce que ɗon andi ko woni signification 666? 666 on, qu'est-ce que ça représente? Ɗon andi on mo ɓe innata Dajjal ga, o aroyo on mo yitere wotere nden ko tiinde. Ça représente ça en fait. Que ça soit chez les chrétiens, chrétiens ɓe ɓe no wi'i, ça représente la bête, l'antichrist et tout ça. E ko Islam kadi no wi'a woto hay goto soodu, woto hay goto yeeyu, si tu n'as ni la marque, si tu n'as ni le nom, si tu n'as ni le nom de la bête ou le nombre de ce nom-là. C'est ici la sagesse. Donc, ko ɗon sagesse o woni, ko ɗon, hein, ko moƴƴi kon wonanma. Wo kala marɗo hakkil, yo calcul on chiffre ɗo, le nombre de la bête là. Car ko numéro yimɓe quoi, c'est un nombre d'hommes en fait. Et nombre, on nombre ɗon, ko 666. Donc je vais vous dire un truc. Sikki tun, Wanjam, ɓaari tulande mo mari hakkil, il va pas se battre avec ce mec-là. Parce que goɗɗo si wi'i yo suɓike aduna, o inni hurul ayni on ko aduna ga woni, ala ko alijanna to. A yeddi ko windi e Alquran. Sikki a doit ka piridugol e on, hay si ko fi affaire gimol ma piji gono to. Non, non, non. Moi, je pense sincèrement que ce mec-là, il est en recherche de visibilité. D'ailleurs, Wanjam, jannganɗo huunde e aadenjo mo anndanɗaa hoore ma hocci tun naati e mum, ce n'est pas pareil. Jannganɗo musique, o hocci ɗo naatiri ni, fii haray no sikki no mari talent. Ce n'est pas du tout pareil, les gars. Jooni non, jentoɗen extrait seeɗa o musique mo faala yaltinande Wanjam. Vous allez entendre ce qu'il a dit là, yennooje ɗo woli ɗen, e no invitiri non Wanjam fii taƴugol gere quoi. Écoutez bien. Même si ko diss track, mais écoutez seeɗa. Mi nani ko a babaru, awa min ko mi jinnaru. Wo ko a kukuru, awa min ko mi sanamuru. Wattu yila ma mi ukka. Jooni on nani ko ko yenni ɗo fof, ko ko woni gaɓagol ɗo, ko woni, voilà, parce que ɗo ko yennugol flagrant délit. A waɗay ɗum ɗo, a taƴay, a suuway, ok. Jooni ko ɗum Wanjam wi'uno, wallahi ko ɗum ɗon. Ko ɗum Sila fala corrige Wanjam. Si ka gorko, si ka gorko, si ka gorko. Ya hanka ma ko sofina mo ayo. 13, tawi ka gorko. Si ka gorko, tawi mi, ko min so Dortmund le 13. C'est aussi simple que ça, les gars. Mi waɗana ma ko chaîne, mi gane ka mi naata e ma kadi a yona kadi fa. C'est aussi simple que ça. Wo ya ar. Sa ari, min mi yennata quoi. Kono a nani ko wi ma kon. O leydi on tigi fende jooɗotonoɗa. Waɗanamo ɗo vidéo ji. Hein? Lui, il était au Libéria en train de donner la joie aux gens. Regarde. Fende yon da, naata en da studio yima ɗi piiji ɗo. Ɗi piiji gedduji ɗo. Lui, il était au Libéria en train de donner la joie aux gens. Bon, moi, je m'arrête là. Onon ko no wi'uɗon? Ko yo jaabo o ka, ko yo selir mo, no yiri mo non. Sikki tun so jaabike o aray, o ɓurtay mo jonnugol visibilité. Parce que c'est grâce à Wanjam, il est passé de plus de 70 000 abonnés à 90 000 et quelques abonnés. Tout le monde connaît. Hi, salam alaikum.